KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma KP hokkata on korka Ceerno Modi do e Pindi TV korka Ceerno Modi korka Ceerno jeben jalen beltoro den der galleji men korka Ceerno hallo mbawden wonde men ceere e wende korka Ceerno Modi woni jewtidi do men korka Ceerno Modi korka Ceerno de bale ko kaliden badar ko kalidu ben garan place mabbe de bale ben bada golle jodde lewru korko no mom be jogi mi hen mijo yongo vraiment parce que be jahat e be dindina kalisa yi ko be nata e galleji be ngare be dindina dum be balla miskine be heure kumtar ni be bada dum servir te machallah min sax nyanden mi hen walloy debe parce que ne be jewto ne kalid noddi kam jami ton kedi mi tawmi kedi mijo ngo ko yongo mi hen ton walloy debe walla bane gorko tan ndeysaan ko aktu modjo wallahi no modji ha maay walla du miskine mo ngala wallahi ko mor walla de miskine onon gallo legal on jiido miskin enen kay enen goni miskine tenen bo Allah fuddima fawtude miskinagal men wona kalide ko poddon wiide kaliden yob mbadoy yobe liggoyo to wiya aktu solide aktu noble ko aktu yelade gorko yelotako kalide ko bada ko wona haydar sona yelade ndeke annene areya ton kay nodduno kam rek kedi yewtere mabbe ne taw min weli jaani walloy dewe hoto rutto ton ko yiro ko bonnata anani hoto rutto ton ndegan yidde ha hande no hedde ha kono may kali wana nokkuno hammo gelimbe ko cukole sada maaye be rokata miti min rokkudo miti anani gorko yo daw wa wana yelade no aptu solidaire nangam sanga ya fandero legal yido miskin legal enen tan wondo miskiner fander accio enen tan wondo miskiner an kam babagal hul Allah kersan yala an ustan hala sen an duko jamma duko nyalom duko suba duko kikira ayan kam tikata an ada yidi kale an premier hasida kale ko baade premier hasida makko kale wana godde ma ko jijam ma ala fodnya ga kale so hala mo tan diwa dojjira nan bayano kulbinalu ala fulla ala an ko woni wado kale yo dawat way wana jettudo horde makko naate galle no jelo non bi acte solidaire famani de kebe mbadat ko c'est très important ko acte do himbe mo ngalabe miskinen be balla dumen lewru ko na himbe fon jogi ko nyami yaltindo miskin o galle yaltindo miskin sawi go ko galle men bawga mara jiri hanki a witadi man ko hande enen ngoni miskinen miskin no way wallo miskin walla ta miskin non kalil ko miskin wa wallo day got mor est-ce que an wallahi no hada ni ma jeebe al fori wayla de jara jaman an ko tukuran ala e besmu ma fijir ala e besmu ma jalel awa tawdi min jokkoda yamen an kalno garda tan an ko bange ma tan gonda min kam moran cherche bonheur am fo min meeda yiri ko wayni min bo warani cherche bonheur am fo warta cherche bonheur ma sallah inde non na watta cherche bonheur am minen mbade cherche bonheur am كوني فو نيالو هانكي بن عزيز والله يلا من هانكو ما شاء الله يا فوتو ها باوي هانكي لا اله الا الله هانكي سؤال مي ولدي لا يا ام كونون ادنا هنا هيدر عزيز كدي هانكي اهولري كو ادنا هنون
malgré ton âge. Wallahi. Non, tu as été fort quoi. Dëgg Yàlla. Wallahi. Hein? Ko non. Vraiment machallah. Aduna ko jida do wona haydara. Kadi hanki min mi sikano ɗum aɗa heddora. La ilaha hande ɓuri wawde. Ko ciguɗa. Yembeɗe yaran hande ɓuri wawde. Amoy moy. Kaldo. Wallahi ha goto. Wallahi ka sapio. Kon mara man biyo. Baradi. Wallahi ka sapio. Wallahi Allah. No. hanki mi nawtida ko alkaali non mi jaɓi hanki legal ngal fof yalti machallah ayde eɗen kulanno kono ayno olloɗa Allah waɗi sa umminima moƴƴere Allah yamtante moƴƴere te hanki Allah tawi eno moƴƴere no Aziz baɓiɗo ko sampi ko noon ɗum wona haydara hanki o haɓɓi ko keeci mo ayi nder galle mo naati e legal so weltinam ujunnaji nayyi mo welta ujunnaji tati ayi te yimɓe ɓe ne mbaɗi mo respecté min mi annano aɗa jogui on connaissance fof la ilaha illallah min tugganma ɗo ha guy fatmayga ala fof mo majjumi ala fof mo majjumi heddoro noon aɗa andi so tawi Allah hokkima wondin duuɓi saɗa yaade sukaɓe yimɓe jawete yewa han ko naati ɗo hanki oɗo galle manda ko jakartaji kadi min hayna jam taktake hanki heɓuɗo ñaami idi ay mawɗo waɗa hoorema mawɗo idi ala fulla ala fayda bolle puyɗe ko wiyete ko noon limore kam so goo ayima tan ko heddi ko fof aya bolle puyɗe kalata nayi idi an guiɗiɗam ma a meeɗa yiɗ guiɗe iɗi to guiɗe jooɗe e mbedda an tan jotta e mbedda jodɗoɗa e fof riyeji on ngala hay dara on ngala hay gonnafoore waɗi ko hay dara ala mbaɗa haala noon mbiyon kon naatoɓe e leegal oɗon balla miskineɓe eyi ngallo leegal tan mbiɗo miskin la ilaha illallah ɗo miskin ko tawi haala miskin ngal fuɗɗata hoorema ala hadis haala min miskina Allah fayi ka miskina sa hettima wattata ko mi jabri Allah ko Allah fayi kam ɗum wayno ko mbaɗon ko gueɗe trian nda hande on pota naade e galle mbiyon balla toon ko miskineɓe taw leegal ala miskin anani ko musma ko haalani min mi haaldani e ma de kala mi haaldani e ma ko musima ko haalani ɓawiɗi ko enen teyi sambadi ene welmani mettuma min mbaɗat ɗum te hiɗani fof min mbaɗ ɗum ka bonnoneɗi min a fota haalde ma ɗa ka onon teyi ka bonnoneɗi kalɗum mbaɗa hersuma an noon idi ara foti wahlade noon an wahlu hoorema an waccima haalama baaba iɗi ko ɓuuri welde ko enen kam ken yaltuɓe naatɗen e wuuro namniɗen tottaɗen duttin ɗum e miskineɓe kono ɗo en yii babiraɓe ganduɗa koɓe namniɓe ko won arɓe ɗo namni hol gonɗo ɗo sefre quartier babiraɓe mbi kañumen goni sefre quartier gasi sukara ko ta fawa e juuɗe mabɓe e yahande foti yaade ɗo ɗum legal ngal hunde kay ɓuran ɗum harmude komin haynata kaali ala hunde kay ɓuran komin haynata kaali hami tawa ha tawa kam galle an Allah jaaɓi ha tawa kam galle e daneji maɗa wayno gosi mbimi foppu yaha sa wiiti kam ƴettoma mbimi haydara wattam haydara wattam aɗa wayni gosi haydara wattam so woni gosi bamma wona ruy Allah hara so woni gosi tan bamma wona ruy Allah hara mawɗoɗa ƴettata Allah hara gosi mi wonno aɗa wayno mbaɗani an kaw gosi kawa ele gosi anda kawa kayɗo dewɗo joguiɗa ɗo mboɗo moftanima ko gandanɗa hoorema ala nafoore onon wa galle mon mbaɗo yurmi on ala yaade wi woore ka chef de quartier harmeji ma jeeɗiɗi ko keɓɗa ko gadda ɗum e galle ma enen kay ko mbaɗɗen koye bonani sinno mbaɗɗen koye poste men wiye sukaɓe ɓe gaari mbaɗi hunde mbaɗe poste men mais ko leega ko fari ñaami juuɗo seeɗa fari ñaami ɗum koye mata ɓuuri ɓurɗum harmude kawma so rena e cardiaque warata ɗum so haaldenna ɗo o wulla to jagguɗen ɗo dal wallahi goɗɗum ala goɗɗum ala ji lawol mum hakkandi noon minne wonko jimmi mbaɗen ɗum ɗo mbaɗen ɗum comme jarne meccal ni hitande fof inchallahu rabbi so tawi ɗen guuɗe ɗen celli mbaɗen ko waynino leegal ngal mbaɗen ɗum ɗo meccal hi kaali ala ko jaggaka kalɗo ɗum ko meccal wona médial kalɗo c'est une façon de parler rek cikkum tan an aɗa peera ɗum ko meccal lalla diwta ɓiyum soro wona ko ba wona ko kaw ceerno ko kawmo ko moodi ko kawmo kalɗo haali gogo ino kalɗum ɗo honi boñi wadde min mbaɗen ɗum meccal mbatten ɗum waade dañƴi hen hunde kalɗo haali gongo beele allah jeehe on jeehi moon garta ay min noon jentimi ƴeewa hoore heɓde hene wonde ɓe sukaɓe ceerno moodi ko haali ko noon nande e gonga ay sukaɓe nan mbatta yawade on ha yeeso ko law KP hokkanno on korka ceerno Mody ɗo e Pindi TV korka ceerno Mody KP
kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde